Ok, biya mi commentaire ji din taw. Ça monte fit. Sadi mon ko toli mi kala inde mum yettore mum. Mi yaay fayde présente ke do déjà. Commentaire ji non fuɗaki ƴawde taw. Même si mi commentaire ok. Abdul Majid Diallo, good morning. Yes, good morning. Are waɗo live ko rappiduɗo pot. Ko addimi ɗo ko jaabagol on e waɗugol kadi alerte ji ɗiɗi tati. Donc natuɗo o no andi ko watta ko mendinay non joni ka jaabagol déjà ko wonno ɗo landade ko désormais kala live mo mi waɗi ɗo si live o lanni ko 2 heures de temps o mari ɗo min gayni ɗo nefas lo live innugol ngol hande kadi live waɗi aroya ɗo ndara mo yalta tinto mi nanno nyande go woɓɓe no wiya ɓe inni wo bon ay simnata le ɗin ɗon saba parce que woɓɓe ƴettoy kan haala no kaniri ɓe no hande kadi koye en tout cas ɗo ndungu si waɗi goɗɗo si yalti yehi ka hurgo si ndiyanno saƴude on ti si gayni koye dogutinna yaha hotitoya natoya ka ɗuma ɓe inni noon yawgol takkito tinto ko sikoye ceeɗu sikoye ndungu ko gaynugol tuya aw ko ɗum wonɗe wadde ɗo kala live hande kadi waɗaɗo ɗo ko 2 heures de temps o mari on 2 heures de temps si lanni on l'efface hande kadi ara lutti ka nder plateforme ji audio vidéo ji ɗin c'est fini ɗum ɗon on fo andon onon arɓe landiɗo ɓen ko ndu waɗi oya live nde ñande live on min gaynu tun on vous a donné 2 heures fi yo waw arde ndaromo si tawi onon on tawi hirugol fi ndarugol live kino sattani on mi yiɗo min daari mi wi ka statistique ji ko wonɓe lagine ɓe woni premier rang ndarugol men deuxième rang Sénégal troisième rang Côte d'Ivoire quatrième rang France mi sikki ou troisième France quatrième Côte d'Ivoire terlen ɗon en tout cas 5 premiers pays quand même ɓurete ndarede ko ɗi woni ko mi lintani on ɗo Guinée Sénégal Côte d'Ivoire France mi yeggitis ko Guinée Bissau e siko on to wonno 5e pays o kako États-Unis terlen ɗon si tawi noon ɓeeɗo fof heure ji maɓɓe ɗin particulièrement la Guinée Sénégal live ji ɗi wonɗe wadde ɗin ko entre 20 heures et 21 heures 22 heures wonɗen ɗi e wadde iɗen fof leyɗen andi yimɓe no hira ɗon woɓɓe no immo e tumbere jemma ndarugol ballon woɓɓe no immo tumbere jemma ndarugol basket woɓɓe no jooɗo hira fi ɓay tun RTG on no inni communiqué waɗay ɓe hiray ha 1 heure 2 heures goto pleñota ko ɗum ɗon si tawi ɗi live ji ɗo on ami jooɗagol ndara ɗi e kadi meɗen andi woɓɓe no woodi tawoɓe ɓe andi ça les concerne kono puisque ɓe mawnintini ɓe arata fewndo ka live o watta ɗon ɓaccay ha o lanna ɓe aroya noon ɓe ndaara joni noon ɗum ɗo fof on va mettre terme à ça hande kadi joni alakier comme alakier o cippiro ɗo ɓay tun hiɗo reeni gonga on woɓɓe no jooɗi no combatude mon sali hande kadi o enen tigi piiredata ka réseau sociaux ji ɗo mi andina ɗum hito angon noon ko waɗi mini ko par ce que miɗo fini neɓaali ka mimmino mi solli mi holti mi waltike kadi donc ko addinmi ɗo ko jaabagol on ɗum ɗon onon tawɓe ɓen ɗon jiɓi kon ɗum waɗi live on dañande live on délibérément a été retiré e kadi oɗo mi gaynay mo tun oɗo ha e ɓayara o juuta 1 heure ou 1 heure de temps aray hande kadi on l'efface kono noon andi kon ɗum watta hande ka live ji ɗin kono noon andi kadi konno yata yettoroto jamma révélation ji ɗi mi waɗi ɗin kadi nde ñande on fuɗɗi kadi yiide déjà on fuɗɗi kadi yiide joni noon alerte an on ko on ɗum ko yettagol on est en 2025 là. On n'est pas en 2009, on n'est pas en 2008, on n'est pas en 2007. Ko feƴƴi kon feƴƴi, yeggite ko feƴƴi kon. Ɗum ɗo no tawa stratégie mo ɓe woni wadde on fewndo ɗo pour nous donner des choses sur lesquelles parler. Si goɗɗo ƴetti hayre fiɗi on, na hayre nden ara ton tappon. Si goɗɗo ƴetti weduru tappiri on, na ndu weduru ƴettoton tappon. Ko nden hayre ɗon e ndu weduru ɗon ƴettoton, ɗaɓɓiton fiɗuɗo on tappon mo. Mi wowlito kañum kadi mi fillito. Hekkeru wondo e soñjude on ɗum hindu fempi Mohammed 5 hindu inne honno Mamadi Doumbouya ko non ndu wiyete ko ndum hekkeru ɗon fop yananta waɗa ndu ko waɗata ndu ko mawndu gooki ndun non ko on huɗete o yennete ko on attaquete kala ko waɗi iwe e bassesse si goɗɗo attaque président mon onon kadi attaque président makko wota on attaque way goto si goɗɗo attaque babirawo mon onon kadi attaque babirawo makko on kanko
kanko tigi kanko yahanton wata on nangu goddo tappira on da nango yahangol duman ko dum do wono ton ha nyande fus o yitata ko ni jodo don do e okipagol e kanko usu jiga on okipake mamadi son okipino e mamadi law hareno hande ngaynino ko dum addimi do en fait précise angolé première alerte deuxième alerte Allah wadi on yi mouvement de soutien jidin di fuddike di mouvement de soutien jido fop wonbe wadde bidin kaka ciudi membe woni artede be walo kaka makitiji membe woni arde be soda ko otoji membe woni jawde be do fop de wondi mabbe be do arda e gardi be do arda e jarde combat be alda e fus be wada e jamaaji en wada e jamaaji be maaye enen kadi maaye ko enen suridata e mabbe piji din fop ko enen mabbe woni wadidude yalte platform ji argol nanga wiugol hidon wadude sonko wi mi addanama do audio ji ko wondon natude he ko de berne mon sonjom de non berde mon fus de nafalio sina de burton sonjude duite berne den beydon hakkilki son duiti jonde berde modon hakkile modon den de beyduto joni automatiquement entre hakkilkin e berne no wa temperature pression si oya jawi tun oya tipoto ko no way jon non ko wondon hollude do berde kon fab on hollali berne moden den ko nafaton parce que han joni on hollal do mari girngi berde han joni on hollali ko wona do wadede do musi o metti o ko do wadi si justement o carnaval o pan o duma wondo e wadde do e yi photo makko no wada do mi ko famille leader politique jo woni ko invita parce que ko communicant be mabbe be mi no partage dum do ko mi ari non alerte golo no mi alertiri on non fiidi ya luttudi mi alerta mi ande non odo kanyum kadi carnaval mo be woni wadde o festival mabbe mo be woni wadde do organisateur be o festival ko be gollidude CNRD invité be addoyta ben kanyum kadi ko wonbe gollidude CNRD o non festival do be profito e on festival do be jetto ya image makko be tawnoro e koko be wadoyta konfiwe gongol diaspora on kanyum kadi tawti fi landagol candidature makko on kanko maladi dugula mi non a mon plus grand désarroi famille alaji sello mi wawla inde den fiyo fama mi yoka wigo leader politique aspect wobbe famata si mi wiri non tum tawama invité d'honneur be o événement do ce qui me chagrine et ce qui me choque parce que fiyon dum no chagrine mi no choquimi mi sikkano hande do alaji sellu e be ngure mudum yahayno kala kaynete do hande ko fijindaru hay si tayndu kambe ndube organiser kambe itti sikke do goddo tawata ko nyum organiser on fap ko yon boycott o événement do boycott on wadube o événement on do boycott on kanyum kadi kala invitabe o événement parce que fewndo ka fewndi den do e hoore ko woni kon e hoore meden de jiwonde do si tawi kanyum alaji sellu hande famille mudum hanjoni hakkile mudum e ala fête ça veut dire que jusqu'à présent on a conscient e ko fewndi kon e hoore meden ko ni yimbe woni be tunirde inabe kinne pas conscient de la situation parce que hande ka fewndi do mi sikkuno alaji sellu e be ngure mudum wodditoto non ko ineteno payago e gamol e fijindaru mi sikkuno dum don malheureusement jaka ko menen woni e sobe jaka ko menen woni e tampere ko menen jaka andi no warana ko menen jaka andi no cukka kambe be anda dum kambe be mari mbuudi de be yata be jonno ya don be mari be militant be noddoyta parce que dum do fu hanjoni onon o wawali famude UFDG woni ngal tabal bakoro ngal wobbe arata sado bimbi mafete maddo ittir dum koje nyalol mabbe arbe sado mafeji kiki de be arbe sado yo salad ko dum do kal tabal UFDG woni hanjoni on famali ko yon gollitire ko be jetto on do be tawna o événement fiyo be hebu yimbe be wada non be communication noddo yimbe on événement mabbe don be gain haga son événement be sorto yamo be wada yamo haaji mabbe kambe ko be faala ko ni kanyum kadi wadi don do ka recensement ala ko me yaltali me wowli men inni waton tawe mi yalta do non mi wowla ado wadoyde parce que mi ronki hande kadi wallahi mi ronki si tay onon nyande woy don ara don ko yon itte ko yon iu e be yawon kanyum kadi kare dubbe c'est-à-dire j'en ai marre vraiment au UFDG sincèrement j'en ai marre de vous sincèrement si mignon que j'en ai pas marre de vous haremi fini parce que vous n'êtes pas conscient de ce que vous êtes en train de faire nyande wo vous êtes en train de commettre erreur sur erreur mais ronki kof onon ayna tayna onon cukka hebe gilngi se berne seeda accio hande kadi onon wonugol do ngal ki keri wona ke jettede remire do contrat men mais ronki kof konno woni fi dum
kono woni fi ɗum onon ko onon ɓuri weltade Afrique e hore ko jukki on kon fo no hanji on ɗo mari ka yon fijon on nin sali koko watno ɗon ɗo événement e hore ko watno kon fo lagine yawɗon ɗo waɗɗon anniversaire tawa ko ma yalton kañum kadi justifie on wondema o waɗino ɗum ado onon anda ko wiyete image onon anda ko inete récupération hande ɗo hanino yo taw on wonayno ka koye mum mon ƴetton soobe kono na soobe woni golle mon hande ɗo so yiɗon cukkede ko wona ɗon cukkede ɗo ko fo parce que on anda qu'est-ce qu'il faut faire au moment où il faut le faire. Donc o live an ɗo ko addunolan ko ɗum ɗon ko waɗugol on cri de cœur on coup de gueule mi addunolan ɗo waɗugol ɗo parce que mi ronki anditinay noon hande arɗe wiwno horugol mi anda so on andituno waɗugol horugol ngol kono si tawi on andituno ko yon andoy jemma hande alkamisa no wetoyde juma ka subaka ko yon immoyo waɗoyon astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا بيجابان إجيدي وادو يوندون entre 3h 5h du matin 6h du matin en tout cas do ka wonir do wo ado subaka so wado yidun don beydito yon don kala ko ando yon noddo yon alhayyul qayyum alhayyul qayyum alhayyul qayyum wadon ɗum ɗon kañum kadi adadu no tawir ɗon ɗo wawi o si on gayni waɗon assalatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama sallaita ala ibrahim salatu ibrahim on kam ɓe o wayno wadde taw allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad innaka hamidum majid ɗo wawi wadde no tawir ɗo allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ɓurɗo raɓɓi dow ɗo wawi wadde oɗo ko faal o wo waɗe juulon do e nelaɗo waɗon salatul ibrahim ka lannitoya gongol so waɗi ɗum ɗo waloyo ɗon ɗon ado so gaynoy subaka kon kum waloyo ɗon ɗon ko hoyɗon ɗon ɗo wo manditoyo ɗon so sendo day amen so waɗay onon tun wakkile si wetoyi juma on fuɗɗo ɗon ɗon huɗon mamadi huɗon bawuri huɗon usmani huɗon kala ɓe anduɗen ɓen kala kadi nokkure nde wonɗon responsable jomo mo yiwɗon hino tawa e maɓɓe e nden nokkure fuɗɗi e sous préfecture préfecture ha e gouvernorat ɓeɗo fof kañum kadi wattoronɓe nder ton huɗoronɓe fof goto goto o yi'ey koko kanko Sékou Ba o yalti o yewti ɗo hiltitoy to contre maɓɓe konko o wowli ɗo kon quel qu'en soit koko mi anduno fi mum o entrevue waɗanoma neeɓi o waɗanoma il y a plusieurs jours o entrevue debbo kadi mo yiwɗon on hino waɗi day makko entrevue na on debbo waɗanimo entrevue on entrevue o waɗanoma ha gasi j'étais au courant de cette entrevue so yinda ñande mi wowli mi yani e tumba je sais pourquoi kono mi yananno e tumba si tawno tout live on hino luttuno ɗon on ɗon de hino ɗon o wawemo yaade toujours yoyomo parce que on ɗo men ittaɗum kono gibi o waɗano ɗon oɗo kadi mi yeti ko mi gaynay o live ɗo tun o effacé ko 1 heure de temps o wonata ɗo après 1 heure on hande kadi o l'efface donc alerte ji ɗin ko ɗum ko fi o festival mo wonɗon e yiide ɗo ko festival mo CNRD woni en collaboration e maɓɓe ɓe utilisé e kañum kadi image ji makko ɗin ɓe wartoroya ɗon ɓe inna diaspora on kañum kadi tawti puisque noon iɗen andi woɓɓe maɓɓe déjà ko affiche ɓe no gollidude CNRD propagande kañum kadi giɓi woni e wadde ngi ka sayi ɗo san kolpa famille Alaji Sello on invitaɓe o événement ɗo kala ko waɗanoy ɗon ɓe communication tawnoya e ɗum ɗon kañum kadi on wallitike ɓe par ce que hande ɗo kala konko tawa kay mum gasata ɓay noon han joni noon onon on faamaali ka on tambitaki wo gasata o woni noon ɓen hendotoɓe tambano goɗɗo ha gasa ha o gayna haaju makko on o dampa on o acciya on ɗon hande kadi ɓay noon on faamaali ɗum ko ɗum yalti ɗo minni on nanna maar communication moɗon on yeggitemo kanko El Tigre ko wowli kon fof wotta on haaju e makko koko waɗa koko prépara concentre ɗen e ko feƴƴi kon Madagascar concentre ɗen ko fewndi kon fewndo ɗo Cameroun lannitagol ɗon noon o yii ko woni e feƴƴude kon Cameroun ko ɗum ɗo kañum kadi en 2020 mi wonno Alaji Sello minne ɓe si tawi élection ji ɗin nde ɗi waɗa yoɓe immoɓe yalta ka suudu maɓɓe ɓe yaha ɓe wonoyo ka fief maɓɓe o wiyeteɗo ɗo onno comment j'appelle ça o honno Issa Bakary ɓay tun imo andi fief makko yimɓe makko ɓen ka woni ɗon ko ton o yehi o jooɗoy o prépari andi ton noon na première fois yo candidat jo wonɗo Cameroun yo déclare hoore muɗum ko vainqueur
mais cette fois-ci o prépare terrain o ngagasi o yimmi o yehi ka fief makko o yehi ka militant ɓe makko ɓe woni ton parce que mo andi si pepe waɗi ɓen ɗon ɓe yimmoto ɓe dartanomo fewno ɓe non alaji selli o yaltu ko suudu maɓɓe dixine ɓe yimmoɓe yaha e suudugo ka tawatara natilgal e yaltirgal na gotum on tuma kañum kadi mi écoutano ka ça c'était en 2020 ça a été l'une des premières alertes komi yetinoɓe on non alerte o naɓanonoɓe o naɓanon kañum kadi Sidia la même nuit fiyo yimɓe yaw sécurise suudu maɓɓe ndu on tuma kamɓe ɓe wattanano ila Sidia kañum o imminno yimɓe wonnoɓe ka binde suudu makko so yiltitike e vidéo ñande ɓe aranno ñande wetayno ñande ɓe waɗno ko wanno konkindiya Mamadi en nden ñande Sidia kañum woɓɓe arno gardi suudu makko ɗum par ce que ɓe arno fi nden ñande argol nangamo non ka suudu makko kono ɓe wawali par ce que Mamadi en na hande fuɗɗi wadde ko ɓoyni e wadde ɗo kon na hande minen kad na hande min fuɗɗi humpitade ko ɓe woni kon e waɗude min adda ɗum sur la place publique hande ɗo non miɗo tanjini on fuɗɗike yiide komi wowlani on kon fap wonata joni ɗo hay balɗe tati haray fuɗɗike yaltitude ɗum ɗo kañum kadi mi addi mi waɗi e sokeje moɗon haray ko ɗum ɗo wonno ko addunolan ɗo comme je dis je répète encore alkamsaje ɗen fop hoore jumaje ɗen fop huuɗen ɓe waɗen astahfirullah on nodden Allah ya hayyu ya qayyum on ko inde makko nde o yiɗi moƴƴa non juulen e nelaɗo allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ko non ɓuri raɓɓiɗude waɗen ɗon kañum kadi salatul ibrahimi on iɗon andi tuma juuloto wo ko on ɗo wonɗen e wadde si gayni ɗon noon toroɗen Allah wondema yo yafanoen si koko wonɗen ɗo e mum e sattede koko bonnoɗen yo yafanoen yo jogoroen kanko yurmede makko ne ko ɗum waɗi si o wanɗen wadde on hayyul qayyum ɗon ko inde nde o yiɗi moƴƴa non nde tawata sa noddirimo nde o nototom si iwi ɗon kañum kadi wiwɗen juma on fuɗɗoyoɗon ka puɗal ha ka mutal huɗenɓe kamɓe noddon inɗe maɓɓe ɗen tuma wonɗon huɗude o noddon inɗe maɓɓe ɗe noddon kañum kadi kala wonɓe associé ɓe maɓɓe o yiyay ko waɗata kon eɗe balɗe ɗo o yiyay kañum kadi ko honno ɓe heɓirta ñala natande e détail jum tori kala wonu ballo meɗen allahumma amin yawnidine sawab allahumma amin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh